assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande Allah wallino on noon on keeɓino windande on keeɓino ba ko ni wonno ba joni noon hayɗo nayi ɗo ñamuɗa ba ɗo ko bi janguɗa ɗo henne be janguɗa ɗo henne bo janguɗa ɗo henne bu ay joyi nan ɗon on saaha garɗa poɗɗa ɗo mbiɗa ay ba mbiɗa bi mbiɗa be mbiɗa bo mbiɗa bu gasi ɗum ɗo tan janguɗa ɗa fooɗani to fooɗi hande noon ko garen mbaɗen dani ƴetten aw adogol lawol ay aw adi mbiɗa ab ay ab ab on ab ay ab garɗa poɗɗa mbiɗa ay mbiɗa mamtaɗo mbiya ab ay ɗa ko ab fooɗani ɗo ko ab ay ɗo mbiɗa ko hoɗum be wonno ɗo noon ko e addotoirde mbiya ebb gara pooɗa mbiya ebb ay ɗone gara ɗo mbiya i ay inayi ib ay ib pooɗa ib gara ɗo pooɗa mbiya op gara pooɗa mbiya ob ay gara ɗo mbiya ub gara pooɗa mbiya ub ay ɗo joni a weljiti ɗum hankkadi ɗo joni to wonno ko dow o ko aw adi less to joni noon gara mbaɗani ay ɓeydi wana mbaɗen ɗo ay ɗo gaddoyen gadden oɗo keɓen ɗo henne didol ay ceerdowol jonon ɗo noon gara garta ɗo garen ɗo ay ɗum ɗo jo ɗum ɗo jiɗen wadde ekkoji haala no mbatten garen ɗo mbaɗen ni ab ay ab ari gadda bo mo jangunɗa o no wiyata abbo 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 ayde ɗo mbiɗa ubbu ay ubbu garaɗo mbiya ab ay bi
wona abbi gaɗo mbiya abba abba ay abba abba ɗo mbiya mbiya bi ubbi ɗo mbiya ubbe ay ubbe ubbe ay ubbe ngaraɗo mbiya abbo poɗa ab e boo wona abbo ɗo ngara mbiya ab e bee wona abbe ayde ɗo ngara mbiya abba ay abba ngara mbiya abba abba nen ngaraɗo mbiya abbo abbo windanamnani abbi windama abbe windama abba windama abbu abba abbo ay fu windama mbiya joni mbiya ibba gasi hankadi joni ɗo alluwal ma a andi a jangino ko woni ɗo ko mbaɗen dani ɗo ene wiye ba bi be bo bu ngara pooɗa ba bi be bo bu gasi ɗo noon ko a wencit ɗum ko a adi arde mbiɗa ab eb eb ib ib op op ub ub ay ɗo joni a wenciti ɗo noon ko ekko mbiya ab e bo ndendinmi kemmi abbo ɗo ko ub e bu ndendinmi kemmi ubbu ɗo ko ab e bii ndendinmi kemmi abbi ɗo ko ab e baa ndendinmi kemmi abba ɗo ub e bii ndendinmi kemmi ubbi ɗo ko ub e be ndendinmi jangumi ubbe ɗo ko ab e boo ndendinmi mbimi abbo ɗo ko ab e bee ndendinmi dañmi abbe ɗo ko ab e baa ndendinmi kemmi abba ɗo ko ib e ba kemmi ibba kasi ɗum ɗo tan ekkotoɗa yaadu ma to bange jangde ngara ɗo noon mbaɗen dani garten ɗo ɓayni eyi en keɓi lawol joni mbiyen ay baaba ubbi ko ubbi
baaba ubbi mbiya gerte mum mbiya ay nder mbiya ngesa ay ngesa mum hankadi a dañi ɗo kala haala mbiɗa baaba ubbi gerte mum nder gese mum mbiya baaba ubbi gerte mum nder ngesa mum ɗo joni aɗon ekko bindol baaba ubbi gerte mum nder ngesa mum wadde ɗo keɓɗaɗo ko ba ɗo ko ba nanƴaɗo ha ɗo ko ba woni hen ɗo noon a heɓi ɗo alkol gongal biyetengal ga e ra e alkulal ta e nder gerte he ɗum keɓɗa hen mumo alkulal tan ma woni toon ay ndanani nder ay nda nani keɓɗa ɗo ay ko nda keɓɗa ɗo raw artiɗo ɗo keɓɗa ɗo ko nga e ngese he heɓi hen nga mum artiga joni noon ko ɗum ɗo woni ko masɗa ha mbawɗa jangude baaba ubbi gerte mum e nder ngesa mum joni so wiyama baaba a finantake baaba so wiyama ubbi a finantake ubbi mbaɗani so wiyama joni baaba ɗum ɗo ko baaba a finantake baaba ubbi a finantake ubbi gerte a finantake gerte mum finatake finatake nder ngesa mum ko pula laɓɗo cer kalan mami ala kone firte hen ala kada haalane hen ka anda hen heddi noon ko ɗo ko bawoni ɗo ko ab ɗo ko awa ko ɗo heedi ɗo ko awa ga heedi teskuema on ɗo no moƴƴi ga ko a o a ga ko masɗe ɗe keedi yeeso nani ɗo ko masɗe ɗe keedi yeeso nani ɗo masɗe ɗe ngadi arde ɗo ko a adi arde a i o u ayde joni ɗo noon innira ab ɗo woni aab ɗo woni eb ɗo woni eeb ɗo woni ib ɗo woni iib ɗo woni op ɗo woni oob ɗo woni ub ɗo woni ub ɗo wenciti ɗum no hokkanma wawde ɗum ɗo abbo obbu abbi abba ubbi ubbe ɗo ko abbo ɗo ko abbe ɗo ko abba ɗo ko ibba a dañi kongon tokoson kon mbawata ekkitorade bindol ɗo ne ngara mbiya baaba
ubbi gerte mum e nder ngesa mum gasi baaba ubbi gerte mum e nder ngesa mum ayde ko keɓɗa hen ko baa e gaa e raa e taa e maa e ndaa e ngaa ɗum ɗo keɓɗa cañƴa ɗum nder ɗo masɗe ma naati heen waawi janngaade ay baanani ko ɗo masira baanani ɗo masira oɗo masi oɗo i masi oɗo e masi gaa o e raa o ay taa o e o masimo ay maa o e oɗo ma oɗo masiɓe e nani ay ndaa o e raa o ko oɗo e masiɓe ay ngeewo ko oɗo e masi ngeewo ay saa o ko a masimo ay mumo oɗo ma e oɗo ma ko oɗo masiɓe masɗe ɗe janngantoma ko mbatta ko wadde mbiya baaba ɗo haaɗi baa a fooɗi ba a fooɗani wadde mbiya baaba ay ɗo ko sidda ub e bii ɗo ne fooɗi ɗo fooɗani wadde mbiya ub bii ay ger koye rahe kalɗa ger gaɗɗa te o woni ger e te woni gerte ay mum ɗo woni mu o ɗo woni o ay mu ko ɗo haaɗi ko itta kadi mbaɗaga mbiya mum ay ɗo ko mu e rendi mbiɗa mum e nder ay nder ko raw nder ay nge sa ay mu o ɗo haaɗi kadi kadi fayaga waɗa mu ay mu nani nanga mu ko ɗo haaɗi kadi masaga wona wadde oɗo ma o masanmo ɗo kadi masaga wadde mbiya mu wiya tan mom poftoɗa mom famide ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañito ɗon janngon ɗigga on koola koye mon nodda ɗon ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp ngara saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo naatde e jangde ngara min karanma sarɗeje jangde ngara janggen ɗi belanima jokka haajuma janngoɓe jokka haajumen ni foti ala to alaga wona politique an yiɗi janngude ma waɗ feere janguirɗa a yiɗa gacceɗa ndeeƴa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam